Ang mi anda ko hondo wonno da France. France. Awana to golle dey a gollali to. Halen gonga. Afami. Daru ana yali chat. 2 ans tum o wadi o France. Ayali. O ardi ko kalisi. Mudi boy. Est ce que dande ko chat gollo o dar la mi anda dey. Donc alors kono ko golle. Avant de parler il faut réfléchir un peu. Hadama halde chat yo taw yo andu ko chat gollo to ko. Chat c'est un voleur. 2 ans 2 étages ɗum non ko golle hay suko no ko wawi wonde o non min kono an kam mi randi ko fijirde wonnoda France attends non woto wi noon ay Allah tagi yimɓe fondaji Ibrahima ay an minen mataw minen nomin mbayi onon fulɓe fuuɗo mbaɗon minen ndimagu ƴiƴam ndimagu honko jaɓata wadde o affaire ndima yaade ha Europe no wujde en no yaya drogue en no doga min mi watta ɗum jamais min wima hay so mbiɗa arta liggotomi koko laaɓi jijan tan ko jijan tun est ce que a meeɗi yiide jijan balegu mais est ce que min artiri hooram ko mbaɗa refule bayde gollali non min ina andi min komi sehilma si a faala mi haalante gonga si a faala ko noon mi accitama e haajuma nani sehlam ɗum ko goo mbimi ɗiɗiɓe waɗu feere hoora an kadi noon ina ñakki fayda e woyyo min de ko ala ñiƴe gati kam tokara nam Ibrahima an holne no fini toka an hay est ce que meedi kam yiide ay meedi kam yiide tout mi ñaami ñalawma suuna kona hoorata kono mi ñaamalde kono aɗa ñamata suuɗa ay yaali lamino ñaama min golle puyde ay min to gonmi ɗo heege nana warami to gonmi ɗo riram nanoɗo kur heege min ɓurma heeɗude laabi ujunere a faami a hoorata mi hoorata woto wi aɗa waajo kam bagge korka liggey Europe noon ko Allah rokkat miɗon yeyanno comti mbiɗa yeeya centre aji tubakoɓe jaggi mbaɗi kam refule wona ala ko mbawmi hen ngara ɗo nde arɗa nde wona e jaam galle mon miɗo andi ko woni galle mon fof holgon to a caali baben ma ɗe an accanam on wona babam ay min galle amin ko nenam zeri ndiyam jibinma way an darde wawi Ibrahima ay timno woto et puis ok mbiɗomi yaha galle mi ƴeewa so taw mami dañi toon ko mbanmi redam he après somi dañi artude mi arta somi dañani wona ko ni a jaɓali mi waajo ma non ñande wo somi futiki ha tun ina wawa wajademi ko wonema ko wone am way merde danko mawɓe ma ɓen ana est ce que dañkima mawɓe ma min daɗa tu min koye ɗum hoɗi koy min mi ɗankeɓe ha mi maayi mi surdi ɓe kamɓe fof ok bientôt miɗomi yaha mi ara mi ƴeewoya ko ñaami ok a tawalan ɗo ɗaggas comme mayɗo heegre habbo cheikh ara waɗu feere addora ataya ata waɗe lewol dosi ɗo e mbedde hayso ko galle suudu ma ɗaggas ay on tuma poté joni ko putik putik Let me mind the hair going.
on dañu sa sa ni ala appétit on dañu tan dañu appétit to fali sigina suudu ga tagal miro Allah da seedu net kalam hoorani ɓuri wawde heedude hay hoore seeɗa mi yana ɗo henne heek ɗum jetti Allah son janno e pa Y oɗo waɗat mon ko ɓuri mbaɗmo e mon ko jetti Allah ko min ñaami mon ngal payal ɗon wonde waw ƴakkude li koye e min jakkari koye ɗen Allah da seedu so ɗon payal ngal ko murude wa he mara kam wona ko cikkuɗo ɗo Allah no wawi de wona ko cikkuɗa ko de babma ƴakkataɗi koye ngorot nanatake ɗo muus aɗi koye ɗe dokkat ɗum de muus dañi sa so lonnu yaadu yim ɗiga mbiɗani ko coof mbiyeɗe walla got fota wonde an kam Amadou ko liɗɗi hirani ɗi ñamɗa ɗo henna joni noon no dérange mon an Amadou ko liɗɗi hirani mbiyata on ne way hirani Allah no wawi accata yo won liɗɗi kumtade mbiya kom liɗɗi hirani merde an mbiɗa tan ko ni goppirteɗa Amadou kora aɗa yummini jiɗɗa kadi komi ñama liɗɗi hirade kadi mi unma un buna ƴew nene mi haalantamo ni ko faati ɗum ɗon téléphone sax mi noddatamo haalandemo wona ko noon mbiɗa ñeeho nan heddi nder ya yeroymo walla lootoɗamo ni sa wawi ñeexo an jikku bonno joguiɗa otomi tawi suudam to de otomi tawi toon de otomi tawi suud to ñeexo ko bamma gattiranmi so ari wuujo bamma so ari wuujo ñeexo sa merde mus ni no ñaltude place man dal la an ko atay tampinma min to gonmi ɗo ko maafiɗe tampini mbawɗa yifde maafini no ko tomata yamaɗo la ilaha illallah minde kam oɗo ɗum ɗo ma waɗa mo cittuta masala eno yam ɗo ganduɗa aɗa suma hoorema tuyata era wallahi jarani on to gandanɗa kam jarani sabu minen heccen min Ibrahima tomin fréquentata ɗum babiraɗo gon wirti amin ne jogui kurus mum jabe ko takket tolnɗa fadna noon jabe ɗe no piye min tinantana suko debbo waɗi traverse contour 100 o rewi darde suko debbo o takket hawo joodi ha kurus makko samo tinani yimɓe joni kulani Allah la ilaha illa nder galleji kay koɓe sernaɓe kono soɓe jalti bowol koɓe cugol on tokoso ene heewe mabɓe noon babiraɓe goo suɗugal leegal ɗo leegal men ngal ɗo babiraɓe de penda Allah faabo tan an ƴeewanan Fatimata ɓattino hirani nden min to gonmi ɗo komi fuɗɗiɗo heydude a heyɗi komi keydiɗo e Fatimata fuɗɗoɗa siide ataye Fatimata jaro sino appétit ande walla yimɓe hirande so paari mi rotti ha paari mbaɗimi ara aywa mi jingade he jaro sino appini kañum ɓuuri awde heydu yafannaɓe konugal no entirade duuɓi tati ni e heyɗimi heyɗi Fatimata an eram hirande so yetti ɓattin aɗa andi mi suusa heege no feewi anne wonnon koye rottude de e moƴƴi non heydi suugar sa beele seeɗa ewne ɗum mbara ñankatan ma heddima seeɗa am mi heddi ronke nde mi hettaki taw hono mon plat a ɓooya tan a hirto Amadou Dem liyone min kirto i cakkudu ma woni holni cakkude i oto liɗɗi ma ngol e namdo bewɗo ma ɓayde ko waɗi fode wela an ya def yomi namde bewɗam ala o ɗirata hoore ko putin golli ɗum ɗo liɗɗi ɗi a ñaamiɗe heɗi laaɓi taw komi keyduɗo garmi ɗo yilade ko ñammi tawmi ɗo liɗɗi ɓoli jami am donc sa heeɗi ha ñaama ɗiɗo liɗɗi boɗeji nde birtimami nane aɗa taalaji nde hankkadi eɗi puɗɗi wade no foɗo mukko ni eɗi koki Allah mbaɗi mbayro koppati o ko taƴo ɓerde ko eɗi moƴƴani hoore mum te min aɗa andi ko warata me majji somi ñaamiɗe ha paari koye ɗe ɗeɗe liggu ɗeɗe ngolataɗe sa ndeke yo ndeke o aɗa andi Allah aɗa wawi warde neɗɗo an baba galle ko noon aɗa wawi Allah warde haajiri neɗɗo noon Allah haajiri kono ñamirni ko waɗi ko noon Allah haajiri o waɗi koko weeli mum i so heeɗi o ñamata kadi voilà andoni wona ko heege tagi aɗa ñamɗo nan ɗon jew
ko ñaami fof min mboɗo wawi yafade kono ɗiɗo liɗɗi boɗeji ɗiɗo liɗɗi boɗeji aɗa andi koɗi mbaro tam min koɗi guirjam a faami koɗi mbaro tam min holno jafirtumomi ɗum wallahi an Poutine an aɗa wawi werdinaɓe an wona maire mbiɗa Poutine kono yardomo dama Amadou so ɓooyi conna kam hamburger minni mi haari jare ñeeko ñaame on coupé mi hirdaki baba hittu holno kirrorto hittula ñamata ɗum ɗo ɓolo ka jiddo domoɗa liyo rek hen seeɗa tan wadde Amadou yam ha ɓooya Poutine tiwawar ya mami nawma lakara o addi lakara ma fe ɓole hay liɗɗi gara holno ñamɗo ñama aduna ko woɗi fonewel ma